بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين راي فانون دي امين كو ادي من غينا ماتن دو كو في زياره امين نو فجي اندرو بريفكتور كوبيا سو بريفكتور فافايا ديستريك بوسرا زياره اون كو تورناغول الله جيبيناند لاغينند دي فو مابه ياهوبه اي جوديبه toro yo Allah fewnu yimbe bembe fu mabbe gedalbe bembe fu mabbe e wada be lawol siratal mustaqima torano leydi ding e yeso be leydi ding fo kebal e kisal toro yo Allah dando en gereka meden yo Allah okoren ko wete kon development ko du woni fanunde ziyara on e ziyara wadudo e fuddi do lo 18 juin o lanni lo 20 anni eden ko fiidu anago lagine fo yahube e jodibe wurbe ben e maybe meden ben sa yiden do hiden huwondrede ko sabu mawbe men ardibe ben ne irino en islam danki en janni en holli en ko wadete kon e ko accete kon ko sabu dun don tawata hande hiden do hide wolde fi mawbe ardibe wadude resume on e hala plat harayden fuddade بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد أحييكم جميعا بتحية إسلامية مباركة قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حمدا لرب العالمين إلهنا أن هاوتيتو دو جبنان دي بسرا سيدتا يوجل إكوه أنبا بمرسلو إسحاب آلي جل بفو هرا سيدتا فوتن سيغولن سلمنا منو أندنا أردي بما بكولين توتا كوكو مجتا يسو بدولة دينا مون هنو ويلتنا سبو سينا غول في تاو دي غول أي جيتا fanunde ang fi yewtugol fi mawbe men sincirbe busra dina kan harabonnata en fuddo ray balbalo lasli yewtugol fi mawbe seeda ko sifana den harafayata sori sattuki ko cerno mawdo mo anduda iwi tunturun pelloy kambal be ko majjata mido holla seeda gedal be ma be ka yewtugol wono saykhu yahaya e aliyu samba ko majjata bedu beje ben alfa umar woni mamamu wono hadiya be ko cerno hadi majjata alfa muhammad bobo ben ko be galle ben be do jowo be gedal be saykh ko jilbata en hikkitay don nyoge ya be chapato en yero ya be ben sidi bebe ben dun sedata di jedi di ji ko cuudi da rumi holla on hibe weltana hibe jarnida dun tayrata busrami holla gedal be saykhu ka senditi iwi daru do soriya misi de ko jilbata be senditi fi jannu gol faggorema tati di ko do limi holle ton ko afayata do wendu don ma dun ka galle balbe don soriya e daru ko de ko dan de be hotata hino tawta don be tunkara be yette so be do e balbe ko sudu o turu majjata mido hanna don fi balbe ben e ko dande mum mido hikka do musidarranga be ko majjata men kambe ben ma bundu popo e tola mum ko be yumma goto e baba goto be sedata tola be ben woni ma duya be ka sendugol ko be sibbe men busurano jeydi ko sedata mido holla seeda ko dande ma be no famiren katiya e kunje bohel e fello be sedata lengere ma dum bawo fello mi holla on uro fello en cekere en ben sedata emisi dendeng lay fello en e balandugu minan kono don ko mi timminir tabe sedata cekere kababe yette sibe sibbe mum alhaji hasana e minnira be ko majjata lay sere ma cewire ko le ya ma bala sapo e jowi di do ko do libe hotata mido yawta fi jaka be ben e saram be ben ko dumun e tambala ma e be liko sedata silla be ben ture be ben sise be ben kamara be ben e darame jakhabi sedata mido egga don mido arana bal be nyagantu ben komisi de ma cekere banti be sedata mido timminir de didiji man kudi yewtugol ko bo hel e kunje ko di be daaki majjata mido sakki to randu suudu an selenke on hodo mawngo ngon komisi de busura majjata ko burai maya be sele ya be gansiri be fo ko suudu ndu anduda dun sedata
hino sana mama beli mun e madina mun chekere kunje kagbe ko galle mi yejjita suriano tong be sele ya be jeydigal do sare seeda e hore bo wal sedata mido nyomita seeda e yewtugol mama be an wana cerno beli mi yewta seeda ko majjata ben hunjini chapande towde fewndo mun ben tarani jama uji buy dum majjata wana cerno muhammadu o dane jobalejo on ko mama be sana maha miside ko majjata mido holla do fandunde golle ziyara on hebugol e hisugol julbe fowu haratam pata kubiano duana hertina e gedalbe mum wana fafaya gada wundu misra be sedata matakaw emma pilimin e komin on hadariya en safariya en fow sedata mido yara simili mi yawta seeda no famiren dude dem mi yawta e mama ma je ko jilbata kaba simili do wana say ko julde be anduda ben hunjini chapande buy dum majjata bingal dongol e kala ala en ma ko bilo ko be sudu wo turu senditi du wortata Chang simili em be tanga ya be khaldu ya eluda be bem ma sele ya be be sedata wano bal be beng ma bora ba be no hikka dong eluda be beng e kole be beng ha dingeta bantang ko mi hollai cerno mau do mo anduda sai khusire woni inde ma be ko majjata be yette si be yette li be yette sal ko be sippe men toron ke sudu be sedata wano fello kor se kalung endire ma wuro ma hore bo wal ma safa du wodata nyabala men hinota ko ma be hoddigal weliya ko sire ma banira be sedata wonota ifa lengere similie bambaya e bitaw marwata melikare be sedata benetere budu madu be waje cheketo wono kera wani bohere ya la be sedata ma sanga ma bamba e tembe garafiri jidala fello e dunkita ji be sedata Pesapa atu leidara koli ma kollakun dan tarifa dugu belija kami yejita wano fafa ya mido arde dong ekodoli mung dongo lenge ma dung koma ma dung marwata hunsire danda ebinde sere etamba dong wano fello jati na lele tenkere majata dugi kare surun dingeta halongori engelo ijiding barkere choro ben sedata wano samba lenge boto hung ma menyekure basara beben kele beben dun sedata wana hore liti esara ba dadia be men gogore ma dun songe sa ben sedata dagia e dutu e kankiran hino andita timmintina de ko doli ma be ko majjata wana fa fa ya sa e khujo on alqasimu ko be mama an ko waliyu mawdo ko jilbata timbo be ben laliya be ben ma pateya be njoboya be daye be sele ko majjata mido lumba songe mi yara basara yewtugol fi cuudi dina ko anduda dum majjata timbobe salmana saykhu e saykhu men usmana men e gedalbe ma be tanira be ko majjata timbobe ben e dayebe ben ma seleya e rangabe ben ma foduyebe be sedata jaranabe ben eludabe ben ma yetteso e kolebe ben be foko basara be sedata kuru afiya morgel pale ke leji din lengere bito e fello suntu be sedata lesere donde ma e jo hesulunde men dubbere dalaba fauno hauti ko sedata dubbeje ma dum fello basara basira men hollande sincuru sere bantan sedata le fello longori ma betange kaute mum be foko basara no hauti hunde be sedata fanunde an huccirde kubiya yewtugol ko si hore ba ku garafiri dum majjata wano daru donde gorjo ma dum sambaya denkende kimbeli koyla dum fow sedata gunjuru ayende madina tay bata basarata timba esenke hera fofi be sedata le senke dombi atenkere ma jaweli le dimma tay bata bawo fello be sedata gada buba ma be madina korbe kaute mum ma senke bantam ma be lantami yejjita chekere kama ya mabe bakaya andite dayang emisra e hore su gebe sedata benetere ka bele ya lugam me mi holla on dantari moromi e heri ko dun sedata nadde solo ma dun kunantu e kaute mum wano misra ma dun sare kinja e tunteba be madina nyannu misra summa e hoddigal hollande kini ya mabe dan dun sedata matakaw idi ya kumbili ma donde kele kala yejjita be yafo andita sedata wano hore dali be kunje ya ha jageto sannun taram ma dum be jom fo mi yejjita saykhu be ben mc de jom fo no weltana ko khalifa futa duaji ma be no fellita alhaji abdul gadri saykhu be ben allah sallim banduma be ko nyawsata mido yejjito fi natugol labe sare men ko hobe labe ben salmina ma ko sedata wano khaldu ya be jimbala be seleya wano nyoge ya be husna ya be ko sedata
timbobe ben e wolarbe ben e nduyebe ben ma du ferobe yette babe ko majjata be awlube jaka saram be tunkara e dayebe ma du njoboyabe be sedata Saykhu Ali ko cerno mawdo mo anduda be wakilike gollande fuuta ko majjata wano defte duudude winduno Saykhu Jo'ong du wallitike jama uji duudude lallata kula mawnde ma dun to ko sere ma zawiya shirifa be sagale be zuro da ma ko sedata wano cerno samba be mombe ya ko be seleya ma Saykhu Saadu dale wali no fellita mido arta daru mi tokkito fi daawa on tati balde jog kondral e golle ko mankata fanunde den du anade lagine no didori wana wurbe ben ma maybe ben harasedata kala mo yo jikku yo Allah beydo wallora kala bondo jikku yo Allah fewnu ko bontata yollaybe yimbe wirdagol fi bonnugol ben don tora ma yo accu fewu harawattata e yafanike be ko fecci kon siko fayere kono non tawattu ko arata kon en accata be coroto be fibaybe mo ceyo accu dum kambo be ben ma lampoto be ko artata fandare bonde de yiltani fandi do on dun soto la be si arta bonna ko mo yata dude futa dem fo salmina mano weltana hibe nyagora do awujima be di felata Saykhu be ben cerno be ben waliya be ben be fowno nyaaga golle la bude tunata Alhaji Yahya Yembereng ko be kaw an ko khalifa daru fowno andi ko majjata Alhaji Alfa Ahmadu ko be cerno an ko gedal be cerno Ali Mbal be ko majjata Alhaji Muhammadu Salmina makurola don ko imamu arano ka dodde ma be ko majjata Alhaji Ba en Salmina may belifo kudra be ma be babira be ko sedata ko be tanira be ko Saykhu Muhammadu Beli don hibe hawti inde dodde mun dun sedata yo Allah ya fano en o ya fo mawbe men yo nadi doy en sudune mawletata yo Allah ya fo fureji ne minaruhu on kala mu'minina e mu'minati o letata fala be jidi yo Allah o kube jidi buy fala be jawdi yo Allah o kuko mankata fala be resude yo Allah o kube fere mun de o ku war be serata kala nyawbe ben Allahu sellina ballidin kala ummo wasi yo Allah o kuko lelata yawno be ne bi yo Allah arsi ko artira fala be yaadu yo Allah newno uddita labe ma ko na akrima be kubiya fo e mum bangeji dim fo weltana ma ko hattata kala be ka iuri no weltana hino andana ibi ko diwar Dakar Gambi ko sedata seni be ben fo weltana mano jarnida yo Allahu on yobu nyoddi makko ndi lelata mido hanna do fi yewtugol busura kamen kala yido ella yo urtu watta ko sellata hino yubidi miftaw wel selen kewel jibinado be li 73 ko majjata yo Allahu jul enulado makko Muhammada e sahaba ali yimbe dina ko tayrata Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira Assalamu alaikum warahmatullahi.